Anna siɗɗo ma kiɗanɗa ko hoore ma, gomɗinal ngal timmata haa ɗengiɗe ɗuuɗi nder ton ɗe. Walakin oɗa hadith, kay maake ɗo hay gooto moɗon gomɗinta, bi maana a wonata julɗo. Haani Muhammad mi ɓura yiɗede ka ma, e dibiro ma, e baaben ma, e hoore ma tigi, e denndaangal yimɓe ɓen. Kamɓe ndaa ɗon hadith moƴƴo, ndarta konngol ma an. Tele ma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Na mo ɗum ka konngol. Yo taw hara si maako maɓɓe maakaama, yo taw hara hii o maako ɗon jaɓi mo. Selli ko kamɓe maaki mo, ka jogor mo ka ƴakkirɗe ma, gultira mo kadi. Si ɗum ɗo wonaano, haray dey ko wiɗa ko hiɗa jaɓi Nelaaɗo, haray luutondiri. Kala mi waɗɗo haqqille muɗum. Kala mo ko ɓe neyti moƴƴa. Kono noon, battingol ngol e jamaa on, la budda, ɗum ko ka jaɓugol maakuuji Nelaaɗo. Na ɗum goto goto Nelaaɗo dey. Ɗin maakuuji jaɓaaɗi, goltiraaɗi kadi. Si ɗum wonaali, haray diina maaɗa kan a dartay ka moƴƴa moƴƴa. Idan ko watta ngo haqqille moƴƴa nder toɓɓere ɗon, faamen ɗum ɗon, Nelaaɗo on yo ɓurane kala hombo ko tagaa kon fow. Nelaaɗo ɓurano. Si feƴƴi ɓen ɗon no ara noon baabe ma e biro ma e hoore ma e denndaangal yimɓe luttuɓe ɓen. Mi taw ko nan si ɓe maaki konngol. Goɗɗo goo maaki konngol goo, luutondire ko ɓe maaki kon, ko Nelaaɗo maaki ko jaɓata. So Nelaaɗo wonta julɗo. Ɗum ndaaro mo hadis moƴƴo, kala mi ndarta mo hoore mum, ko hombo ma an, telen ma konnguɗi Nelaaɗo ɗi. Telen ma Nelaaɗo kadi tigi, hombo mo kanko telen ma ma an. Si ɗum woni, inchallahu taala, hannde kadi noon jaɓa noon hadisaaji makko luttuɗi ɗen, ɓay a woni julɗo. Si wonaa ɗum, haray ndarto hoore ma moƴƴa. Idan, haray arten ka toɓɓere meɗen noon, nde faade yewde nden, fii nde ɗo julde nde jokkuɗen ɗo. Nde julde ɗo, a julɗo on, alhamdulillah, Nelaaɗo maaki, sa yi'aama ka juulirde, e konte ko a gomɗinɗo. Jooni noon, nde julde kon jooni shartiiji, si nde wonay julde, nde jaɓee ka Allah. Ɗin shartiiji fof tummbindiraaɗi, hawtindiraa ka julde ɗon, si nde wona julde, si nde wona jaɓɓetende ka Allah subhanahu wa taala kadi. Sabu na nde ɗo julde, si nde moƴƴaali, wonaa hajju ma moƴƴoyta. Si nde moƴƴaali, wonaa korka ma moƴƴoyta. Si nde moƴƴaali, wonaa zakka ma moƴƴoyta. Si nde moƴƴaali, wonaa dewe luttuɗe fof moƴƴata. Ko nde woni neene o. Nde na cootu tun, koɗa e mere juula tun. A lannoto cekke cekkennoɗaa, bi maana jannga, lannoɗaa karamokooɓe ɓen kadi. Si ɗum woniraali ma, hara on tigi de o jeyete amilatun nasiba. Amilatun nasiba. Hoore ɗum kadi ko tasna nara hamiya. Ko fii hen ɗum, a juuli julde nde wonɗaa nden juulude nden, nde luutondiri e julde Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Sabu no nde ɗo, ɓay Allah wi'i Nelaaɗo e juulu, Allah adduno ɗo Jibriilu ko almo Nelaaɗo, holla mo honno juulirte. Ɓay ɓe juuli haa ɓe gayni, honno ɓe wattunoo ɓe maaki ko sallu kama ra'aytumuni usalli. Ɓe maaki juulee no wi'uɗon mi juulira ni. Ila nden ñande haa darngal, si julde maa nde luutondiri e julde Nelaaɗo nden, ko maa ko boni. Ko maa kon nde bonata. Naa kanko makko boni, ko maa ko bonata. Ɓaa no Allah subhanahu wa taala waɗi no newani en, tentini o zamaanu mo fewnduɗen ɗo enen. Hiɗen anndi fewndo sahaabaaɓe ɓen, si Nelaaɗo maakiino ɓe konngol, wi'en, ñande ɓe jooɗino Madinatul Munawwara, ɓe maaki aroya e zamaanu. Jooɗiɗo Madinatul Munawwara, o wona e ɗon, o sooda maakiti Siin. Hara mo jooɗi Madina ɗon, sahaabaaɓe hoolorno ɓay ɓe hooli Nelaaɗo. Enen hannde, waɗaali fewndo men, waɗi. Wonɓe hannde ɓen no Siin no anndi, ila Covid fuɗɗi Lagine, il aduna on, goɗɗo tippaali Siin no soodi maakiti. Kono maakiti alaa arde, no arde. Honto ɓe soodi ɗum? Ka téléphone ji. Ko ɗum tarjirta, waɗa ɗum haqqille ma. Konnguɗi Nelaaɗo ɗi, yo ɗi goongu ka ma. Si ɗum gongal kama, haray hay ɗi koyte ko namba. Pus noon e ngal ɗenngal ngal woneten ɗo, eno yawiti ɗum. Eɗen torondiri ɗo, kala meɗen jogita ɗum ko ƴakkirɗe, jaɓa ɗum kadi, hooloɗa ɗum. Ceke ceke no haa annda hono juulirta, haa nde juulde ma nde sella, haa nde wona no jaɓeten. On tuma so ni Allah jaɓana ko nemi jaɓi. Si a waɗiraali noon, haray ta felo e dow sina hoore ma. Allah himo yurme moƴƴa, ko yaafotooɗo kadi moƴƴa. Ko ɗum waɗi kono addi ko honno gerdata haa nde yurmeende makko heɓoyaande, e yaha fa fiye makko heɓoyaamo, o laɓɓini koy, o tinnini. Alaa wo e mofte sina waddi annabaajo e ɗi mofte. Karamoko ɓen no eti, wallahi ɓe tani. Kono sahara woni neɗɗanke o, o welsindike, o salike hannde o zamanu meɗen ɗo, ko wiyete ko gandal, janngugol. Aɗa inan ma. Kono annan ko weɓitani en kon, buy e men haqqille mum ɗen ko ɗon yehi, o aduna joggi ɗum ɗon. No haɗɗi heɓe. Aduna o rontoma haa yaado, tawata wata feƴƴina ɗum. Hatta ɗon acca o feƴƴa. O yaada haa o acca. So acci ma wata kadi feƴƴina ɗum, ko ɗon wonata. O feƴƴa kanko o yaha. Ɓaa noon kono wayi haa nde ɗum ta welsino. Janngu, ɗaɓɓita honno dewal maɗa ngal sellirta. Tentini, wiide nde julde. Ɓay si nde boni, neɗɗo naata aljanna. Abadan, kala waɗɗo haqqille mum. Ndaare o naafila, ko naafeten ɗo. Buy ɓe Allah subhanahu wa ta'ala jarribi, liɓitay bote o ɗo naafila. Sa yetti himo naafa, kanko darka himo naafa, a jooɗike a ndaarimo. E inna o annda ko jokki ɗum. Kono hare o yawiti. O ɗo a tebbitoto, toppitoɗa o naafila maɗa, sabu no ko o ɗo si farilla ko farlata ko dimmoyaade janngo, o fari sunna ɗo ɗo ɓankiroyte. Si tawa noon o sunna ɗo a waɗi ɗo no faawiraɗa, ronkoɗa kippira no haawiri noon. Haray moƴƴi, haray moƴƴaani. Kala men ɗo waɗi haqqille makko, kala men yo tasko ɗum yiya neɗɗo juula, kanko ndaara o ɗaymo juula. Wanmay mo, mo naƴƴa gite telen to, ma ɗum no ŋaaño, ma ɗum no ndaara montor mum. Bal, a yoɓɓe hay téléphone ɗiɗi sona e tun haqqille maɓɓe feeka téléphone. Woɓɓe ko ɗo décroché téléphone on ɗo, ndaara ni ɓe ronko mo noddi. Kono anndita alaa ko faalɗaa ko, an anndaa ko faalɗaa ko. Ɗe gite ɗe juule, ɗi noppi ɗi juule, kownuko ko juule, tere ma ɗe juule, ɗe ɗo fof no jogii ko juulde, ko juulde toon ni. Si taw noon a ƴetti ɗum, a naƴƴi ɗi nokku goo, acce ɗo ko halfinoɗaa ko. Haray a yañaani haqqille maaɗa. Sabu ne Nelaaɗo maaki, nde julde ko ittiri, ko haqqille maaɗa woni koye mayre, ko ɗum winndete. Faami moƴƴa. So inni Allahu akbar, a habbiri, ala no suti ma. Himo darna ko ma an kadi. So tawi haqqille maaɗa ɗe yahi e jinndugol, a pooɗitaali artirɗa. Ha, a juula ha gayna hara ko sifru marɗa. Ko nde sifru ko zéro, ko français mawɗo. Hara ko fus marɗa ko fus. Naam, a juuli, kono julde lanndande a juulaani. E wata wiide gooto habbirta ha salmina haqqille makko ne hara yaha nokku goo. Naam, kono a wippitade artira, cippira ɗon seytaane e muɗum. Sabu na ko kanko mo sowinsinde ɗum ɓay himo wondiri. Hay gooto mi heen ɗaɓɓotaako ɗum ka Allah. Ko wondiri. Inan jooni noon ko haɓɓirɗaa ɗon geru haa gera an e ɗum ɗum cippiro. Haqqille ma ɗen arta ka julde. Hay taw bete a heɓe ɗum gasa ko 50% nder ton. Ma ko ɓattii ɗon. Kono sahara e lande ma habbira haa salmina. A anndaa kon to fewnda. Ha, haray, hara no satti, hara kadi no huɗini seeɗa. Idan haray ko watta haqqille moƴƴe e fof meɗen eɗen torondiri, toppitoɗen nde ɗo julde moƴƴa moƴƴa, ayniten nde, annden si nde moƴƴiraani en, hay nokku fokkitaaka e nder ɗum aljanna. Si nde moƴƴiraani, hay nokku fokkitaaka. ɗe, fokkitaama e nder aljanna. Ko nde woni neenere, ko nde woni miran, ko fof ko ɗo tummboto. Si nde boni, golle ɗe boni. Idan, haray noon, eɗen torondiri, eɗen jeejindiri, ittata ɗum noon sina ganndal. A jannge. Si woni an ila bimbi haa kiikiiɗe, ñande wo ñande, ɗum ko jokkondir ɗum. Maana an ka ƴetta deftere fiinoɗaa junngo karamokoojo. Hara a jogii nawnaare huɓiniinde kadi. Nawnaare huɓiniinde. Sabu no ko ɗum ittema e majjere nde. Allah subhanahu ko ini, "Innama yakhsha Allah min ibadihi," ko hemɓe? Al ulama. "Innama yakhsha Allah min ibadihi," ko al ulama. Ko hulata mo kanko, jeya makko fof hulata mo ko janngo ɓen. A jannge. Ngal no ngannda wiɗen ella ala, a fiinoto, lanndoɗaa. A fiinoto, lanndoɗaa. Ɗo won a janngi ko janngete kon fof, haray juuti. Idan haray a jannge, a lanndoto. Fiyo ɗum moƴƴi, tentini nde julde, fiyo nde moƴƴire. Inchallahu taala, si nde moƴƴi, haray ko ɗaɓɓuɗaa kon heɓike. E wiyata mi'a sur mi'a. Kono haray juuti, ko lutti kon no heɓi ka bako, hannde kadi fiyo ɗuma fof moƴƴi, hannde kadi ko ɗon ka nder julde ɗo ɗaɓɓitata. Idan, haray ɗum ɗon non no waɗɗi ma nde ɗe juula ɗaɓɓina Allah subhanahu wa taala. Hara pottinta ko wiyete kon tuuɗe ɗe fof mokko ma. Tuuɗe, haɗ ɗum pottike. Tuuɗe ɓurɗe mawnude ɗen ko kafdugol Allah subhanahu wa taala, ko wiyete kon ashirk. Si ɗum ɗon pottini, a pottini ɗum tuuɗe ɗum few mokko ma, inchallahu taala, a toppitike nde ɗo julde nde moƴƴi, hannde kadi ɗuma fof hara heɓi ka waalo, tawoya ɗum ka joomi ma. Kono noon, si a potta ko wiyete ko kafdugol Allah subhanahu wa taala, ko wiyete ko shirkugol. Haray, hara fii dewal ka alaa ko wowle ɗum. Fii dewal, haray alaa ko wowle. Shirku no jeeya ko toppitoɗo moƴƴa, wakkiloɗaa, ɗaɓɓitaa ɗum moƴƴa, rentoɗaa kadi e muɗum moƴƴa. Ko wiya watanta yi sikka wona shirku ɓe jeeya. Ma ƴeewtoɗaa. No toon woɓɓe goo, kurundaw jillaaku. Ɓen so waɗa ɗum ɗon, huunde no jokkuma. No toon ɗen talkoy, no toon ɗen piɓoy, no toon biiniije nase. Nasikin no jogii noone ɗiɗi. Nasi no jogii noone ɗiɗi. No toon goɗɗe ko bidi'a, kewta shirk. No toon goɗɗum ko shirk. Ko wiyetee bidi'a, bi maana wi'a ko min ko aaji Qur'an tun winndi. Mi looti oɗo ɓay o wata janngude. Ko ɗum wiyetee bidi'a. Ɗum noon, Nelaaɗo ko waɗaali waɗɗa. Ko aaji oɗo tun winnduɗaa, lootɗaa on tigi, ma ko ɗum ɗon waɗɗa. Ɗum no wiyetee bidi'a, parce que ɓe waɗaali. Ko ɓe moccu. Ko ɓe moccu. Jooni noon, so a woni a ƴetti ɗum ɗo, a waɗi no toon ni naseede goo. Ene winndata sina piiji ɗiɗi. Nasi. Ki winndita tawde karam ko baɗi ko goonga makko, ɗum tigi o jokki. Hara goonga makko. Nasi winndita sina piiji ɗiɗi. Ko o yaafoto ko sonnaaɓe ko yiyata ko fiilayru maɓɓe ndun, e hurgooji ɗin, hurgo ko yaltata e kon ka hurgo, ko ɗum jillirtee ndaa. Nasi ko winndirte. So a ƴetti defte moccirɗe ɗen a janngi, a ndaari a tawi seytanuuji ɗi wonta ko ɓe karma ko baatini ɓe ngarde. Ko ƴiiƴam fiilordu e resaaji ɗin ka hurgo, ko ɗum ƴette siiwe, ukkindire e ndaha kan ɓen mine, ko ɗum nasi winndirte. Tawde karma ko baatini, wonaa ɗayno ɓe, ɓe inna ko ɗum jokki hara la, la, la. Ko ɗum wonɗa lootaade. Ko ɗum ɓe jonta ɓen naɓa waɗa huunde ka, ukka ɗon parfum. Ko ñande ɗiɗo jonnuma. Nasi ko ɗum winndirte. Piiji ɗin ko watta haqqille moƴƴa. Si taaroni goɗɗo, o ƴetti hoore makko, o raɓɓiɗini haqqille makko ɗe, ayne goɗɗo go wallitoto ma. Mo wanaade hoore mum. Hay mo wanaade hoore mum, halas, ella ala. Ƴetti fiyaake ma halfina joom maaɗa. Allah manni fii ma. So ɓittiniima, o jarribiima. Wa kadhalika, so okkoriima, o jarribiima. Junngo makko ɗo iwata. Wonaa o karamoko baatini mo Suleymaanu. Abadan, ko diina ma kan yeewuɗa. Sabu nen sama ko maaki, ko man ata arrafan aw kahinan wa lam yusaddiqhu falam tuqbala ibadatuhu 40 yawman. Kala yahuɗo ka mbileejo, karamoko baatiniijo, o jonno ma goɗɗum, ronkuɗa goonginde, arɗa ne, "He, ɗum ɗo mi hoolaaki." Ko joni lan kon ɗo ganna nanga few. Haykuɗa. Nelaaɗo makko balɗe 40 na jaɓata dewal ma. Wa lam yusaddiq. E maa ko man ata kahinan aw arrafan fa yusaddiquhu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. E maa kala ɗo kam mbileejo, maa karamoko baati o goongini mo. He, hari battine kaɓe. Ko hannde ñande wonɗa e diina. Haa nde ñande wonɗa e diina. Sabu na faqad kafara bima unzila ala Muhammad, hara yeddi ko jippinaa ko hoore Nelaaɗo sallam, Alqur'an. Idan ko diina ma kan hara yeebuɗa, ɗum watta ka haqqille ma. Ko ɓittene maɗa ne fewtinde e joomi maɗa, kanko ittinay ma. Kala noon aɗa heɓude ma, ko jooma ittinay ma, o jarribi ma. Na forcé a ndikku. Non, non, na forcé o ndikku, ko Allah ndikkinta mo. Lekki, ko sababu ko al wasila. A ƴettay ko woni, ko ƴeɗɗa lekki o, ñande Allah subhanahu wa ta'ala, inna o ndaar ne feƴƴata nde ñande, ko nde ñande ndikkata. Siɗa faali, a jarribi. Nawna mi nawna e kalam taani. Taw ko nawna ko gootu nangi. Docteur yo winnay fof lekke, lekki wooti. An ndikka mi, mi maaya. Ko fiya mi maaya de. Taw ko lekki ndikkinano, ɓay ɓe fof ko lekki wooti ƴettuɗen. Min ndikkayno. Kono ɓa tun na lekki ki ndikkinta, ko Allah subhanahu wa ta'ala ndikkinta, hay so min maaya ndikkuɗa. Idan wona ɗum naytine ma ɓittene maɗa nde. Ko jeyɗo mo jarribi ma, on jarrabuye ɗon no itti mo kadi kanko. Si ɗum wonaani, haɗa ko diina ma, tawi e buga. Ɗum noon watta haqqille moƴƴa bus. O zamanu meɗen ɗo hannde, no jogi o muskila ɗon. Sabu na ɓittene no woodi. Nden ɓittene ittane sena jeyɗo en. Ko wultin e muɗum. Toroɗen mo yo yaafo en bakkatuji men ɗin, toroɗen mo yo itta e ɓittene nden, kanko ittata ɗum. So itti walla yewi. Eɗen anndi hadis, Abdullah ibn Abbas, ko Nabi sallama wasino hari ko payɗo. Ɓe maaki mo, payku yo mi yetare ma ɗo konnguɗi. Jento mi yetto ma, ɗum en awa. Ɓe maaki reeno Allah, ihfadillah yahfazuka. Ɓe maaki reeno Allah, Allah reena ma. E ma kadi, ihfadillah tajidhu tujahaka. Reeno Allah tawa mo mokko ma. Mo mokko ma. E ma idha sa'alta fas'alillah. E ma sa toro, toro Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Sa ɗaɓɓira e ballal, hara gayntaangal sina Allah, ɗaɓɓirgal Allah. Sa toro ko waɗɗo 1000 francs ma 5000, na ɗum dey. Ko tawata kon ko ko wiyetee kon arsike, toro Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko ko waɗanay ma ɗum. Hay gooto waɗata, waɗata mo waɗande ɗum. Hiɗa anndi hadis ɓe maaki, wa'lam, ɓe maaki anndu, ɓe maaki annal ummata. Ɓe maaki tabiti tagoore nde fof. Law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, e ma ko lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. E ma si anno fof mo woniri inni okkorte huunde, ɓe wawata ma okkorde sina ko Allah windan ma ko. E ma kadi wala ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, wo si ɓe moɓondiri kadi fii ɓe lorrire huunde, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Ɓe lorritama sina ko Allah windi kon hoore ma. Ɓe maaki hen no rufi'atil aqlamu wa jaffati suhuf. Ɓe maaki karambi windi ɗum ɗi ɓantama, ka winda ɗo yoori. Ha darga ko ɗum. Waɗa ɗum kaɓɓile maɗa, kala meɗen anda ɗum, ma pa meɗen kam Allah ittata kam. Wota karama ko batin itten ɗum dey, sina ɗum ko diina ma ka yeebuɗa. Ɗum hara hen hara ka luttinɗa. Si adna ma fa on bonni, diina ma ka luttinima, hiɗa mari. Si taw adna ma fa on, adna ma on moƴƴinina ka yeebike, ko a hayruɗo. Ko diina ɗo tawi ko fof ɗen diina. Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu "Wala tamutunna illa wa antum muslimuna." Ka geru haa gera, nde ɗe maaya hara ko a julɗo maayi. Inchallahu taala haray heɓa toɓɓere ko ɗaɓɓa kon. Yo Allah subhanahu wa taala arsuku en tabbugol hoore nder sira makko ɗo sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Woɗɗitene koye de ko shirku e bid'a e kala ko bonta ko diina meɗen kan. Ɗaɓɓiren Allah subhanahu wa taala tabite hoore deftere makko nden. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.